weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to asde balla to añam goli to añam siwolo to añama liduɓe to wuro moolo to jakiri to fumu haara joɓe to wasa kodde to gudduɗe duyoɓe to gudduɓe jooɓe to guijilono to dabiya odeji to koɓɓilo to hoore fonde ko on takkusan juulam ha e nder galle ceerno mamadli to dunga ha to galle ceerno samasa to matame ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie to ɓooji kewdi ndiyam caami e nder yoga e région ngaji e guure taweteɗe nder leydi he to leydi Sénégal to ne ko toɓoji kewdi ndiyam tawete tigui guila hanke nder leydi he Dakar e yoga e guure mawɗe ko wayno Saint-Louis tawi e Yolayru to leydi Mali ko seɓɓitiɓe mbaɗi ñangu mumen wiyata wendoga hande o kadi e nder base militaire taw ko camp garde national tawateɗo to Sévaré to leydi Nigéria ko bisuji ɗiɗi wondude e oto goto personnel kanji tati kala ɗi pelmodiri ha saabi cuumu saabi fodde capantato neɗɗo noon wasi hen fittade mum bisimilla mone kelki hotodirte joni joni piren pacciren. kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safara ɗum hano hannirtani an moƴƴijam dogata e nder ɓandu muɗum hano hannirtani an tugiɗo an donkuɗo jokkude enɗam donkuɗo yaade juma e jama an donkiɗɗo wadde yoga e gueɗe ɗe mbaɗannoɗa hanki an kattiɗo ɓandu maɗa wat feere jokkodira e gorel te joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirtani an teskiɗo sukara e ɓandu mum gonduɗe diabète e morayide joguiɗo prostate ɓerni an gonduɗe ɓandu musoru koyɗe guloje koyɗe musoje ɓandu ƴakkoru deedi guttoji jokkodira e gorel ti joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirtani gorel ti ko leggal ngal Allah jippini ala produit chimie ala effet secondaire ko naturel a yara ɗum no jardowo liptoni aɗa yiito hen hoorema hano hannirtani an ustaraɗo goragu an donkuɗo nangude taare gonduɗe cholestérol diabète tension hutoro gorel te joni joni jiitoɗa hoorema hano hannirtani kala jiɗɗo noona gorel ti jiɗɗo jokkodirde gorel ti jokkodirta koye ɗeɗo tonggode so tawi ko wonɓe dowlaji dontude Amérique ko taari ɗum jokkodirton koye Abou Sow Kawral Fouta business numéro makko ko plus 1 347 701 56 77 so tawi ko wonɓe to leydi France jokkodirton koye Harouna Gayda numéro mum ko 06 50 99 64 43 to leydi France so tawi kadi a jokkodiri e makko kala leydi ndi gonɗa ma waw haalandema holmo poɗɗa jokkodirde ha mbawa hebde gorel teyma hano hannirtani so tawi ko wonɓe to leydi Sénégal to Dakar jokkodirton koye biyeteɗo Mamadou Gayda numéro makko téléphone ko 77 128 23 46 so tawi kadi ko wonɓe to banggue Kidira jokkodirton koye ceerno Habous Diallo numéro mum téléphone ko 77 454 75 54 so tawi ko wonɓe to leydi Côte d'Ivoire jokkodirton koye Hamidou Ba mbatta ko plus 225 indicatif leydi Côte d'Ivoire mbaɗa 01 53 11 51 54 so tawi ko wonɓe to leydi Gabon jokkodirton koye biyeteɗo Papa
Papa Kane numéro mum téléphone ko 07 739 57 97. kala jiɗɗo ɗon ko ɓuri ɗon labde jaata ko site mabɓe internet mbaɗa www.gorilti.com to foof noon ko minuscule ma waw yiide ko gorilti holko woni gorilti holko gorilti nafata e holno hutorte e hol rafiji cafrata so tawi ne yaadi ko gonduɗa mbawa hutorade ɗum hano hannirta ni. gorilti ko leggal ngal Allah jippini ala rewama ene safra rafiji kewɗi mbadden dando faade maggal. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo biir nogas e nayya lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue natti he ɓostoje woni YouTube miñi men seydi men Saydou Abou Bah. habaruji men e ɗemgal pulaar ko to leydi Sénégal pudotoɗen jeen ha to falde Louga e nder wuuro witego ceeb noon ko wuuro tawetego e nder falde Louga ko debbo goto jaro duuɓi 40 kañum wasi fittande muɗum tawi kadi kono annama maskura ni ko kañum taw kadi saabi ɗum ko ƴiwonde woni majje asman walla jamguel ƴiwonde kañum tigui waɗi annama mas ni e saaha o wonno e gollade e nder guesa makko taw joguino ko machine biteɗo simmoire ko ɗum noon waɗi masa courant masimo haw wasi hen fittandu makko mo wonduno noon e ɓinguel makko wondude kadi e daaba mabɓe moɓe golortono kono ko kanko tan wasi hen fittandu makko koto leydi ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to wiyete Bayaka e dow lawol faade Bayaka ko accident musɗo waɗi toon aseta hanki nogas e tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko oto goto mo hinde particulier kañum tigui felɓodiri e camion goto Bayaka noon ko wuuro tawi tigui sara wuuro witego Golena e nder commune mo Diandera yimɓe nayo mbasi hen pittali men ɓen nayo wasɓe hen pittali mum noon ko yummiraɗo goto wondude sukaɓe mum tato kamɓe mbasi hen pittali mabɓe hollirama noon ko maire hollirama noon ko camion ko auto particulier mo hinde atroche ko kañum tigui felɓodiri e camion mo fottuno e dow bolol camion o yani e dow makko hollirama noon koma maire Diendere o koma tigui addi ko wiyete bilde des uji ɗiɗi kañumen mbawi sudde camion ha mbawi fawtude mabɓe e dow auto ko mbawi fawtude dow camion e dow auto mabɓe teskama noon ko sapeur pompier en wondude gendarmerie kañumen garen ɗon goskiji ɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Touba aseta hanki o yimɓe taw ko dawrugol yimɓe dawrugol ɓe bonna bokku yakara ɓe pelbodiri noon e yimɓe yawni askan wi ɗum noon ko nder wuuro Touba caggal kayde ɓe pottuno toon woni ko wiyete télescopage mais ɓe pottuno e nder wuuro ngo teskama noon ko yimɓe yawwi askan wi kañum tigui idi weddade kaaƴe ƴettade ɓen yimɓe bonna bokku yakar ko ɗon tigui ɓe jof woni joftigo ha wonti garmi gara hakkude mabɓe ɗum noon waɗi ko ñalawma hanki o e nder Touba koto leydi Sénégal ha joni to Dakar aseta hanki o kadi Dakar heeɓi toɓoji kewɗi ndiyam no fewi yoga e leeɗe ha oɗo saaha joni ene tawe yoɗaɓe mawdu no fewi ko wayno Yofa Pikine Parcelles Assainies Kermassara ko wayno Liberté 6 extension ko wayno Parcelles Assainies unité 4 ko wayno centre ville faade RTS ha to hôpital Philippe Senghor kala ɗeɗo leeɗe kala ɗo diwan kala ko dedal gotal ndiyam ene do ene dedal gotal ndiyam e ɗum hollita tan wonde oɗo saaha joni laamu ngu ene jogui golle mawɗe no fewi wonande kay ƴettude peeje no wuuro Dakar ngo sertiri e yoleru ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Médina Yoro Fula e nder commune biteɗo commune Bourko ko toon noon kadi ko jamguela ƴiwonde kañum tigui jamguela ƴiwonde yooɓi toon fittandu neɗɗo goto gonnoɗo e nder guesa mum o yaranno e duuɓi 30 ene teska noon e oɗon ene teska noon e to on banggue to banggue Kolda banggue rewo Kolda toon e teska toon e kala saaha e saaha ndunguji ko wayno baɗeli baɗi ni heewi teskete toon taw ko jamguel ƴiwonde heewi yande e ɓeɗon yimɓe diwan o noon ceerani e kala saaha erade laamu ngu nde waɗantaɓe machine aji biteɗi paratonnerre beele kay ɗum ne wawa ustade toon ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Alioune Ndoye kañum woni maire plateau mo Dakar o holliri kay e haalande makko wonde landaji
haalaji lunda ɗi oɗo saaha joni wadde ɓe kay haɓɓere ɓe liggotoɓe mbadda junggo e fandu kamɓe kala gollodade yiddeɓe kay ko wawde tigui hebde doole to suudu assemblée national beele kay eɓe mbawa hadde ko fate yaade e projet ji woni eɓɓoje ɗe hoorje leydi ndi siifide ɗamini gollade ko hedde duuɓi ɗiɗi e nder manda muma gonaɗo o kanko Aliou Ndoye noon kanko Aliou Ndoye noon maire mo plateau ko kanko kadi woni tedde liste Benno Bokk Yakar e nder Dakar o wiyata noon yo opposition ɓe gandu yo yimɓeɓe kadi gandu wonde opposition hay sinno joguima doole goni tigui ko wiyete majorité nder assemblée mbawa firtude ɗeɗo eɓɓoje ciifade e oɗo saaha joni hoorje leydi ndi jogui gam yidde gollade o holliri noon wonde hoorje leydi ndi ne jogui furtorde wonde kay so tawi ɓe jiiɗi hadde ɗum gollade ene wawi wadde ko wiyete assemblée ko disu o firta ɗum ha soro ladde o yandina nduɗon suudu ha laaɓa ɗum noon yooɓe gandu ɗum hoorje leydi ndi ene jogui oɗon hattani saabu kay koye régime présidentiel wona o waɗi haalande noon ko ñande aljuma ɓennuɗo to Kabrena o wiyata noon yooɓe gandu wonde député wawa haytinde contrat ji ciifaɗi taw ko hoorje leydi ndi siifi ɗum noon député ji mbawa haytinde ɗum ko konngudi makko kanko Aliou Ndoye maire mo plateau kam kadi woni tedde liste Benno Bokk Yakar e nder Dakar ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Serigne Mountaga Mbacké ko khalifa général des mourides gonnoɗo e jillu muɗum to France o arti noon to Touba aseta hanki o ko adi komo yaha noon tawa o rokkino yamirore woni ndigel wonande kay dendagal mouride naɓe to mbawi wonde kala ne mbaɗata yontere timmude ko fate silkiji alqurana ɗum noon fuɗɗino ko guila 15 lewru guila 15 ɗum fuɗɗino ko guila 17 e lewru juillet ndu gonɗen ndu morso ha nogas gasata ko nogas joyi woni ñalawma janggo o kanko Serigne Bassirou Mbacké noon kañum woni porte parole woni joguiɗo konngol khalifa o ko kañum jaltinno kabaru o holliri kadi wonde ñalawma janggo o ko ñalawma janggo ɗum timmat taw timminta silkeji ɗi timminta ɗum ko khalifa général des mourides o e oɗo saaha joni gartuɗo e nder Touba ko kanko timminta silkeji ɗi kadi o waɗa duwawa ɗum noon ko ñalawma janggo o nogas joyi morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jehen ha to Thiès wuro Thiès kala e oɗo saaha ko dedal ndiyam gotal caggal kay nde ƴiwonde hewnode ndiyam tooɓi toon aseta hanki o activité ji kewɗi oɗo saaha joni koko darti walla ko goni tigui ko ralenti autoji kewɗi oɗo saaha joni nana gaari ene gaari e nder ndiyam mbawata gollade ƴiwonde nde noon yoga e leeɗe e nder wuuro ngo ne tawe tigui e yolere mawdu no fewi taw ko aseta hanki o ɗum tomno ene ɗamina kadi aleta hande o ma toɓoji kewɗi ndiyam ne tijja tigui e nder Thiès ha e yoga e guure ko wayno Dakar e ko taari ɗum kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men e ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal ma en jaaha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehdi men Amadou Isaka Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh Ghalii Abuu Bah e hettotoɓe Weltare TV on calmitama kabaruji garanden ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi mayde Idrissa Goudiaby ko mayi hande lewru eko fayi balɗe ha joni ubbaka ina wayno pooɗe ndure ina woni hakkude doctoreɓe ɓe e porkiloro o e parti yew askan o e babiraɓe makko jikinaɓe makko ɗum noon ina wayno otus ko hollino ko kural warimo joni noon porkilor Ismaila Diallo gonɗo ɗo e nder Ziguinchor o wi il faut que watte troisiéme walla tataɓijo il faut que ɓe ƴewto il faut que watte laabi tati ne wayno ɓe jaɓani lamde ɗiɗi ɗeɗo kamɓe mbino warimo ko jaasi walla laaɓi ina wayno koɓe jeehi Dakar ko noon wiya ko kural warimo Ismaila Diallo porkilor ɗo e Ziguinchor o wi ala il faut que watte laabi tati kanko e docteur o foof eɗen gandi kanjagu ina wayno jamma ɓawa hecci hanki o waɗi caɗele e galle Lamine Seydi en kaalino Lamine Seydi eɗen gandi ko kanko felluno yimɓe ɗiɗo o soka to e Kolda woppa guila nden noon o anda ko ɗo woni ina wayno galle mabɓe kam ina wayno ɓe bonni koɓe kattanno hen ko so no mima ɗo henna eɗen gandi ɗeɗo balɗe toɓa nana jippo ɗo henna ina wayno bebbeji ɗiɗi ina kocca to e nder nokku biyeteɗo Lindiane ɗum noon ina wayno hay goto anda jeeɗo konɗo cukalon ɗiɗon ina wayno ɓe bedda ko e kondiraji he ko hen tawaɗo sukaɓe pijanno tawiɓe hen konɗo cukalon ɗiɗon
enquête noon udditama eɓena e juuɗe kamɓe e nder kañe gendarmerie ɗum noon ko gendarmerie udditi hen enquête so en ummima ɗon eɗen gandi ɗo e wuuro ngo ɓuuri wawde dilluɗo tan ko parti APR Moussa Diédhiou e wondiɓe muɗum toto Agname kadi eɗen gandi ha joni ko parti APR ɓuuri wawde dillude ɗo ene politique ɓuuri wawde yeede e terrain o ina wayno heddiɓe ɓe kam guila yeewu askane wallu Sénégal en ina wayno ɓe nde cuwa yeede taw e dow terrain o ɗum noon ina heddi balɗe seeɗa eɗen gandi hande so arti alerte ɗum woni woote ko jipiteji baɗeteɗo to e nder Dakar ɗum noon Weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zigo FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ken walde jam. Allahumma amina seydi Kébé seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mauritanie paɗena to leydi Mauritanie catala bitengal rakka ko catala halfinaɓe ko fate rewidade toɓoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas ene cakkitiɗi toɓoji kewɗi ndiyam tooɓi e nder yoga e guure e nder yoga e région ngaji tawateɗi e nder leydi he so tawi en jeehi ha to hoddela charri to hoddela harbi e nder ha to région biteɗo hoddela harbi wuro witego Ejmeyda ɓe keeɓi capanɗe joyyi e tati millimétre Agava heeɓi capanɗe joyyi millimétre Voldani heeɓi capanɗe nayyi e goho millimétre Agjerta heeɓi capanɗe nayyi millimétre El Beyada heeɓi nogas joyyi millimétre Kobonni heeɓi nogas nayyi millimétre Dar Salam heeɓi sappo e jeegom millimétre guure kewɗe goɗɗe kadi keeɓi ndiyam hano hannirtini so tawi koto région mo Asaba so jeehi ha to wiyete Hessey Ayara ɓe keeɓi capanɗe jeegom e joyyi millimétre to wiyete Boulehra heeɓi capanɗe joyyi e jeetati millimétre Nganga heeɓi capanɗe joyyi millimétre Tanaha heeɓi capanɗe nayyi e goho millimétre El Gabra heeɓi sappo e goho millimétre guure kewɗe kadi goɗɗe keeɓi toɓoji mumen no fotiri foof so tawi en jeehi to région de Gourgol vers Ladem heeɓi capanɗe jeetati millimétre Erwey Bina heeɓi capanɗe jeeɗiɗi millimétre wuro Ganki heeɓi capanɗe jeeɗiɗi millimétre Ganki heeɓi capanɗe jeeɗiɗi millimétre so tawi ko wuro witego Dendi Chara heeɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi millimétre wuro Talhaya heeɓi capanɗe jeegom e joyyi millimétre wuro Cuuca heeɓi capanɗe jeegom e goho millimétre wuro witego Lakada wuro witego Lak Richard heeɓi capanɗe jeegom millimétre wuro witego Fumo Guileyte ko capanɗe jeegom millimétre e Xella heeɓi capanɗe joyyi e joyyi millimétre wuro Mongel heeɓi capanɗe joyyi e ɗiɗi millimétre so tawi ko wuro witego Kob e Hela Javara heeɓi capanɗe joyyi millimétre Romano heeɓi capanɗe joyyi millimétre e Hela Zerga heeɓi capanɗe joyyi millimétre Tevara Zeyna heeɓi capanɗe joyyi millimétre Lixeyba Gorgola heeɓi capanɗe nayyi e jeetati millimétre Bokkula heeɓi capanɗe nayyi e jeeɗiɗi millimétre e Hela Nana heeɓi capanɗe capanɗe nayyi e joyyi millimétre wuro witego Tummiyata capanɗe nayyi e joyyi millimétre El Vera heeɓi capanɗe nayyi e joyyi millimétre Jedida heeɓi capanɗe nayyi e joyyi millimétre Zerika ko capanɗe nayyi millimétre Dolela heeɓi capantati e joyyi millimétre Esgelum capantati e joyyi millimétre Baraza Fumo Guileyte ko capantati e ɗiɗi millimétre Wulram heeɓi nogas tati millimétre Muftahil Hayri heeɓi nogas ɗiɗi millimétre Siyena Wuro Molo ko sappo e jeetati millimétre Dar Salam ko sappo e joyyi millimétre Wadjo Bosoyaɓe ko sappo e joyyi millimétre Tufde Siwe ko sappo e goho millimétre Mbuta heeɓi millimétre uji sappo Kay Haydi ko millimétre uji jeenayyi Ndaw ko millimétre uji jeetati Nere Walo heeɓi ko millimétre uji ɗiɗi so tawi en jeehi to région de Barakna wuro witego Bouze Révisia heeɓi capanɗe jeenayyi e goho millimétre Ligga heeɓi e Hela Med e Hel Mohamed Cheikh ko capanɗe jeeɗiɗi e joyyi millimétre Dar Naim ko nogas e goho millimétre Elega heeɓi ko millimétre uji nogas Wad Amour heeɓi ko millimétre uji nogas Fondu ko sappo e ɗiɗi millimétre wuro witego Surguita millimétre uji sappo Bagodina ko millimétre uji jeetati Babaɓe ko millimétre uji jeeɗiɗi Mbagna ko millimétre uji jeeɗiɗi Ñabina ko millimétre uji jeegom Darila Barka kañum heeɓi ko millimétre uji nayyi guure goɗɗe kadi kewɗe keeɓi toɓoji mumen e nder Barakna so tawi jeehi ha to Trasam wuro witego Azuera heeɓi nogas jeetati millimétre Tivikite heeɓi millimétre uji nogas Kermesen heeɓi sappo e jeeɗiɗi millimétre Lixeyba 2 heeɓi
sappo e ɗiɗi millimétre butel mit ko millimétre uji jeegom njaagu heeɓi millimétre uji jeegom tekan ko millimétre uji tati wadu naga heeɓi millimétre goto so tawi jeehi to adrara ela musawa heeɓi capanɗe jeegom e joyi millimétre shingiti ko capanɗe nayyi e joyi millimétre maden heeɓi capanɗe nayyi millimétre wadan ko millimétre uji sappo wuro atar heeɓi ko millimétre goto so tawi jeehi ha to tagana asharam heeɓi capanɗe jeetati e tati millimétre en beyka heeɓi capanɗe jeegom e nayyi millimétre mujjeriya heeɓi capantati e jeenayyi millimétre so tawi jeehi to guidimaka wuro wompo heeɓi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi millimétre kumba ndaw sappo e nayyi millimétre e gumu heeɓi millimétre uji sappo sagna heeɓi ko millimétre uji joyi so tawi jeehi to 3e moura ko toon udirtena ngallo Allah wala ifderi ko millimétre uji nogas zoyrata heeɓi ko millimétre uji jeeɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie jaago gala kalfinade ko fate cellal aade gollediɓe mumɓe kolleri aseda hanki o nogas e tati lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko ujunere temetere capanɗe jeenayo e yimɓe ujunere temetere e capanɗe jeenayo e goho neɗɗo woni horkisaɓe e nder waktuji nogas nayyi cakkitnoɗi hen capanɗe jeenayo e jeetato ko test mo hinde PCR woni laboratoire diɓeɓe kala ko TDR woni test jawɗo e nder mabɓe noon capanɗe nayo e jeeɗiɗi tawame jaati ko fiɗaɓe e nder ɓe cellale ɓe capanɗe joyyi e goho kepti cellal men paati galleji men hay goto ala mo rafi o yooɓi fittade muɗum ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie e dow lawol likseyba faade kay haydi tawa kadi waɗɗani ganki e cangol biyetegol walla radio mawɗo biyeteɗo radio mo cuuca subaka hande o noon ko tana musɗo waɗi ɗon ko chauffeur taw ko baɗowo transport joguiɗo auto tokoso Mercedes 190 dogowo hakkude kay haydi faya likseyba kanko ƴettuno subaka law kilineɓe makko caggal kay nde o ari haade gollona cangola cuuja o tawi ko wurago manggo no fewi taw ko ndiyam ummiɗam jeeri ene fayi waalo ko ɗon tigui o yiiɗi taccinde werlaw makko o Mercedes makko fi e ndiyam ko ɗon tigui wami o leƴƴiti auto o yimɓe wonnoɓe hen tato keeɓi fartangue kay wawde dandude pittali men babiraɗo goto noon wondude cukalel gonguel ko hen mbasi pittali men werlaw kadi yooli hen ko ma yimɓe ummi to likseyba e to cuuje e guure takkiɗo men kala mbawi notitade hen mbawi yiilade kay haaɓe yengtini goskiji ɗiɗi babiraɗo e suka tokoso basɗen cuka tokoso o kamɓe ɗiɗo kala noon goskiji mabɓe ƴengtinama ɓe mbirama to bamule safalɓe tawateɗe e nder likseyba gorgol ɗum noon eɗen chauffeur o noon ne wiye aali o dogata ko hakkude likseyba fayi kay haydi ko auto Mercedes 190 o jogui eɗen mbiya tan joom auto ji e joom sarataji kala so kala nde neɗɗo ari kay cagolo walla radio tawi ndiyam kay wame ene dogga no fewi jomum foti ko darade fada ha ndiyam ɗam usto walla so tawi sofreɓe calima dartade kilineɓe porse jomum yon darta so ɗum ala onon jippuɗon mbason halkade e gueɗe baɗe ni ene teska e kala saaha e ɗum waɗa e nder cuuɗiji galleji meɗen ha joni ka e nder guure men ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fati culture e jeunesse kanko halfina ko fati sport e jokkodiral hakkude laamu leydi Mauritanie e parlement o ardima cérémonie noon taw ko cérémonie ko fati hono kanko noon mo wiye hattara wula seybani o waɗi présidé noon aljuma hanki o to tig zigza noon lancement activité ji battoji hitande battoji duuɓi jeetati woni 8e édition ko fati édition moɓe mbiyata édition de date woni édition tamroje e kala hitande noon tagannaɓe ne kewi fottude e nder lamorgo région woni tig zigza ɓe pottoto noon ɓe mbaɗa tigui ko wiyete hen so soñal tamroje ari ɓe mbaɗa ɗum tigui festival ɓe mbiyata ɗum ko festival tamroje yimɓe hewɓe noon notitima hen ardi cérémonie o noon mbiɗen ko jaggal kafinade ko fati culture sport e jokkodiral hakkude parlement e laamu ngu wondude kadi yimɓe laamu hewɓe mbawi tawtorede hen ene tawtora cérémonie o hono ministre des finances wondude e jaggal kalfinade ko fati hen ndema leydi Mauritanie hono Adama Bokara Soko wondude ministre kalfinaɗo ko fati e julago wondude gouverneur Amo Tagan e président conseil régional diwan Tagan o wondude président des commissions nationales de droits de l'homme e wondude ambassadeur des émirats arabes unis e ambassadeur mo leydi Japon wondude ambassadrice mo leydi Espagne ɓeɗo kala mbawi tawtorede cérémonie o jimi noon e jimɗi e gamri taw ko gamri fina tawa kolliroji pine mabɓe foof kollirama toon ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummi
salminima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗena to leydi Mali noon subaka aleta hande o law sanga juulala salatu ko woni sanga wendoga ko woniɓe tigui seɓetiɓe mbaɗi ñangu mumen e camp taw ko camp militaire taw ko camp garde national tawateɗo to wuuro Sévaré noon tawi nder région de Mopti ko piyanɗe guurɗe noon ɓutti no fewi kañumen tigui lomti e noppi fatnoɓe salatu khayru minan numi ko piyanɗe pindini ɗumen yoga e yimɓe hollirama noon ɓende dani koninkoɓe la Mauritanie koninkoɓe leydi Mali nde ɓe nani piyanɗe ɗe noon woni forces armées malienne ko noon tigui ɓe mbawi nusere hen to banggue renfort haaɓe mbawi riwtude ɓena wat seɓɓitiɓe ɓe diwtiɓe noon haaɓe jatiri ɓawo laamu ngu noon rokkiri bilan provisoire moɓe dokkiri wonde kay ko terroriste goto wasi hen pittali mum fitandu muɗum ɓe keftiniɓe matériel kewɗo e nder matériel he ɓe kefti hen PKM ɓe kefti hen kadi lance roquette mo hinde RPG 7 fama noon ina jokki yiilade wat boniɓe nder nden fande woni ko wiyete ratissage ha joni ko leydi Mali kedere jen ha to fande Hayi e nder région mo Hayi hitande hikka nde ko ujunnaje 4,6 yimɓe jeeɗiɗo taw ko élevage gembeniɓe kawguel baccalauréat hitande 2021-2022 tawa noon ɓe pecca ko nder sappo e tati centre examen foof noon rewi lawol haydara ala ko teska hen to banggue kayya fitinaji so wona kayya net debbo goto taw ko candidat libre garnoɗo wadde kawguel mum addani carte mum d'identité o ɗaccat surveillant woni enseignant o ɗaccimo o naati on debbo noon mo addani carte d'identité mum wondude surveillant e jangguinanowo ɗacciɗo o naati o kamɓe ɗiɗo kala oɗo saaha joni ɓe tawe e laamu kawguel ngel noon fuɗɗi ko guila ñande 16 lewru juillet hitande ujunnaji 2022 so tawi koto diwan Hayi ko ministre de l'artisanat de culture et de l'industrie et du tourisme hono biyeteɗo Ando Goli guindawo ko kañum tigui yeesoji autorité ji administrative et autorité ji sécuritaire wondude kadi scolaire yeeso mabɓe kala ko ɗon segno enveloppe badɗo ɗiɗon preuve aji taw ko kawguel baccalauréat siftinde on noon guila laamu transition ngo fuɗɗi kay koɓe dariɓe no doole mabɓe ponno hadde kay kala ko wiye fraude e trichade e nder ɗiɗon kawguel ko wayno BPN ko wayno examen aji bawɗi wondi kala koɓe dariɓe hen kay gam hadde trichade kala nanguirade ko fate fraude noon wona jangguinowo wona janggowo wona parent d'élève woni jinnaɓe janggoɓe kala nanguiraɗo ko fate fraude koko darto yeeso ñawoɓe koko ñawete hano hannirta ni hitande hikka nde noon ɓe kolli tigui wona téléphone wona saccos wona cahier haydara jomum natirta e nder classe wonande kay ɓena waɗoɓe guellona kawguel ha joni ko leydi Mali kettoɗen catal ne wiye appel Mali noon noddi fade association de professionnalisme de la presse en ligne woni tigui rokkoɓe kabaruji e kala saaha e nder jayndeli tawa kadi ko en ligne woni to banggue réseaux sociaux ji internet ɓe mbaɗi erago noon fade ɓen nde mbattata hakkillaji mumen no fewi mbawa rentade yoga kabaruji dokkitta tawa kadi ko kabaruji sensible ɗina kabaruji noon ko dokkoji fitinaji kadi ko oñoji pittali yimɓe kadi ko jiiɓoji hakkillaji yimɓe saabu ɓe kolliri e kala saaha ɓena mbaɗa kursi kay ko fate rokkude habaruji ha tengti noon ko rokkiɓe dokki yeru noon ko fate kay e dillere wannode ette kan kati ñande aljuma ɓennuɗo o ɓe kolliri e nder réseaux sociaux ala foof ko haalaka hen ɗum noon dillinino oynino pittali yimɓe ɓe mbaɗi erago noon fade dendagal ɓena hutortoɓe réseaux sociaux ji taw ko yidde rokkude kabaruji waɗoɓe kadi course moni foof ne yiiɗi wiyede kañum idi habrude nde mbawa tigui rentade ɗen gueɗe kala ko neɗɗo ne habra yataw koko laaɓi yataw koko siiri koko selli wasa kay ondude pittali yimɓe ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni leydi Mali oɗo saaha joni leydi Mali tawe difficulté mawɗo no fewi ala ko nafataɓe tan noon e oɗo saaha joni so wona hebde kabaruji kala kabro tawa habrata koko woodi ko gonɗi tawa kadi wona hunde feppinade kabaruji men ɗemngal pulaar udditen kabaruji men ko fittitana mawɗo baɗɗo to leydi Nigéria ñande alkamisa ɓennuɗo o ko accident musɗo waɗi to leydi Nigéria ko bisuji ɗiɗi kañumen pelɓodiri e oto goɗɗo woni tini woni otoji tati pelɓodiri ko famde woni noon saabima cuumu ko famde kala panɗe tato neɗɗo wasi hen pittali men tawa ko ɓen capantati kala ko sumbe ha kooñi e nder oɗon accident hewɓe kadi gañimi hen barmanɗe musɗe no fewi accident o ɗon waɗi koye nder état mo Kaduna to rewo ɓaaƴo hirnangue leydi ndi toon wuuro witego hawana malla masi hakkude muɗum hakkude tawe hakkude Kano e Abuja musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonganno on kabaruji men e ɗemgal pulaar e habride ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko miñi men Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko musidɗo men sehil men Amadou Issa Keɓe kettimalaki jamma
yo jam Allah jogo mi jogo on